weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to Demba Thila ɓoki jawe ñurukali kon waktu yoni ha to dimat jeeri kame dimat waalo ene jiya e gardidi kabruji mena leydi Sénégal remoɓe ko fate banggue basalle e zone Niay kolliti oɗo saaha mo gonɗen ne jogui basalle ha heewi donki dañde ɗo jeeyi ɗumen to leydi Mauritanie teskama ɗiɗo hen ñalɗi jawtuɗɗi e nder Nouakchott lamorgo leydi ndi ne ngakki hen yoga e leyɗe ko fate banggue diƴƴe jareteɗe to leydi Mali pelɓodira musgal waɗi toon hanke nder diwan Gawo ha dente wuuro wiyetego Karu kene fotta wonde capanɗe joyo neɗɗo mbasi en pittali mumen to leydi Guinée Conakry ha oɗo saaha mo gonɗen lundo ene jokki jaggue ɗum ko caggal nde lundiyanke goto biyeteɗo Soria Bangoura jagga kikiɗe heccanke o to Côte d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara tawtoraka seppoto koso wango sara galle lamorgo ɗo tawtoraka horejo jagorɗo sifande hakkude Ghana kame Côte d'Ivoire ko fate banggue ɓeydugol nden ka e kisal ko fate banggue guese mabɓe kakkawo kabruji mena manaw en ha toon to Niger Burkina Faso Tchad ha toon to Mozambique Arabie Saoudite kame Iran musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون batake jam gondaɗo Demba Raky Diallo to Guédiawaye ko bamoma duttiɗo Samboubou Mamadou Ba Samboubou Mamadou to Demba Thila ko bamoma duttiɗo Segala Amadou Bari joom wuuro Teccan ko bamoma duttiɗo Amadou Bobo Raky ko États-Unis de Amérique ko mawnuma duttiɗo Amadou Demba Raky to États-Unis de Amérique ko mawnuma duttiɗo Abdoulaye Leila Tokosela to Congo Pointe-Noire ko denɗuma duttiɗo Dieynaba Bobo Raky to Angleterre ko mawnuma duttiɗo ɓe ndendi kamɓe kala aɓe ndenda sunare dendagal bandiraɓe julɓe kala aɓe ngullo dendagal bandiraɓe julɓe kala jaltugol aduna miñiɓe denɗiɓe taw kadi ganduɗa ko ɓiyiɓe biyetenoɗo Bobo Raky yalti ko hanki alade hanki yalti aduna to Dakar wira to Dakar yalti aduna duuɓi capanɗe tati e joya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e gardugol ceerno Habous Diallo eɗen nelda duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo yurmotomo yafomo nannomo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala yettindo hen ɓattaki ko denɗi ko biyeteɗo Abdoulaye Lattogo Sela taweteɗo toon to Congo jeeyaɗo toon to Congo jeeyaɗo toon to Demba Thila kam yettini ɓattaki o Daara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall e gardugol ceerno Makki Mountaga Tall kane ceerno Seydou Nourou Tall imam juma mawɗo mo Cheikh Omarul Foutiyou Tall daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ko daara janguinowo Qur'anil Karim ha sukore ene deftere Allah teddunde daara o ne janguino français anglais wondude hebloji goɗɗi kay tawne yaade juɓɓude jangguin leydi Sénégal daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ene hebla sukaɓe ko fate banggue informatique ɓe jeyno lappipine ɓamtare mabɓe tawɓe keedata hen caggal daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ne jogui daaraji muɗuma daara rewɓe kane worɓe kala so tawi noon ko rewɓe ɓe ene tawi to Sicap Liberté 3 so tawi noon ko worɓe ɓe Ouest Foire ha faynma toon to Keur Massar daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall en haadujine sukaɓe yaroɓe duuɓi nayyi duuɓi joyyi ha faynma duuɓi sappo e nayya
daara moderne mo alhaji Seydou Nourou Tall en udditi muɗi mum ha yaaji wonande kala jiɗɗo winditade windide ɓiyum ha wawa hejje heena daara moderne mo alhaji Seydou Nourou Tall ne jogui beelema mawɗo habrude dendagal bandiraɓe kala hikka ɓe dañi candidat ji sappo ko fati banggue CFE ko jeetato woni hen gañiɓe ɗiɗo ɓe nde garno winditade tawan kadi ni hitande woɗɗoyi daara moderne mo alhaji Seydou Nourou Tall eni windita yimɓe ko fati banggue cours de vacances ɗum noon fuɗɗi ko ɗiɗi lewru août musidɓe tedduɓe ha fayanma lewru septembre sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi mbatta ko 78 149 44 31 walla mbaɗa 77 383 94 94 walla mbaɗa 77 912 27 15 walla mbaɗa 77 638 31 78 ɓiɓɓe fulɓe ɓiɓɓe fuutankoɓe ɓiɓɓe julɓe mbadden dando faade daara moderne mo alhaji Seydou Nourou Tall kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe la'amde jeenaya juko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase goho yonti kabruji men e ɗemgala pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karalagal to ko musidɗo men a Seydou Abouba أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم جاينde weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV buuɗala yurmede heeɗiyankoɓe jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe kala ene ndenda sunare e dendagala ñurkalinaɓe kala caggal jaltugol aduna goto e bandiraɓe rewɓe jaggannoɗo jayde weltare TV jaggani kadi buuɗal yurmede no fewi watti hen haqqille mum watti hen sembe mum e doole mum kala ala ko yiyata so wona ko watte ko e yodde ɗum e ngarɗude ɗum ha holliti kala mum ko kañum fof woni a kañum muɗuma heɗoto jamma e ñalawma woni fandare mum ko buuɗala yurmede kabaruji ɗemgal pulara ko ɗum tan woni ko woni e noppi mum gam yidde humpitade e andude ko yahata e aduna e famde e famoyde kala ko jogori waɗede woni biyetenoɗo sohna Bojela Samba Nalla Sy kam yalti aduna ñande alhamisa jawtuɗo henno toon to ñurkali heɗe nelda duwaw dendagal ɓesguma ko kala ko wayno Muhtara Ngayda Ceerno Ngayda nonne kadi Bebbe Diko Ummo Diko Ahmadi Diko nonne kadi Baydi Sow Aissetou Sow Nenne Sow e dendagal heddiɓe kala ceernela Samba Nalla Sy ko nonne kadi e neni men woni aye taw kadi ganduɗa ko jinnaɗo makko debbo dendagal jayde weltare ɓiɓe fulɓe kame heeɗi yankoɓe mum kala ene neldamo duwaw nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nannamo aljanna kanko e dendagal maɓe julɓe kala kabruji mene ɗemgala pulara leydi Sénégal no wowi wadde jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal no wowi huccirde e ɓiɓɓe leydi ndi kala andinaɓe oɗo hennan boros ɗo yarata e nder leydi ndi ujunnaje 300 e nogase goho woni ƴewdaɓe tawani jogui oɗo hennan boros ko 433 hen 306 ko memodirnoɓe wondunoɓe oɗon ñaw 390 ndaɓa koye booli ha e nder galleji kala anda raɓɓe ɗumena kene foto wonde 136 keeɓi cellala mumen ɓen ɓe mbawanano koye mumen 70 oɗo saaha ene leeli e cuuɗi safara mbawana koye men ma ballite e fofandu 13 neɗɗo jalti hen aduna e nder ɗeɗo hen balɗe ɗiɗi Madické ganduɗon Madické Niang taw ganduɗa ko dawriyenke gana keptinaɗo e nder leydi ndi kam tigui holliti hamdinima oɗo saaha mo gonɗen ɗum
ɗum ko caggal nde ƴewdono tawane jogui oɗo hen mboros kam e galle mum e ɓurnoɓe ɓatta ɗum kala jonte tati ene wonno e kamdam no fewi kono ɗo saaha mo gonɗen o holliri o yetti jomi ko tuma kayde jomiraɗo wawi faabademo e oɗo hen rafi haw wawi yaltude hen kanko e ko taarimo kala o duwanima dendagal joguiɓe oɗo hen ñawu kala nde jomiraɗo ɓeydanta ɗumen cellal e kisala Aminata Touré moɓe kewide Mimi Touré mo ganduɗa gonnoɗo hoorejo jagorɗe leydi Sénégal arti hanke e yewtere mum toon to RFM o holliti kene fotta wonde 54 leydi e nder leyɗele Afrique hay leydi gotiri oɗo henna ñaw ko feeñi ko e nder leyɗele Afrique hay en gotiri wawani yaltinde hay vaccin goto gam faabade ɓesguli mumen ko caɗele mawɗe no fewi yontide e Afrique naaɓe kame laaɓe mumen ƴellita pharmacie ji mumen ha kañumen mbawa tigui darnade e koye men yoga e gueɗe so wona tan iw leyɗele goɗɗuɗe ɗe ala kala ko mbawɗen hen e koye meɗen wa arti ko fate banggue oɗo saaha mo gonɗen yonti nde lamɓe Afrique naaɓe ha tente Afrique naaɓe kala nde ƴellita kala ken wiye pharmacie ji mumen ha mbawana koye mumen kañumen ɗum ko caggal nde jaydiyanke o namdima ko fate banggue oɗo saaha mo gonɗen beete Sénégal fotani ruttade ko fate banggue confinement yimɓe kala cuure mbasa yadirde moni kala haaɗa e nokku mum walla ni ko wiyete kuulal hirtole lo couvre-feu artire o holliti ko fate banggue suurede yimɓeɓe ɗum wawata nafde yimɓeɓe so tawi kay woni oɗo saaha mo gonɗen sa ƴeewi Sénégal moni kala koma fina nde hirto ma fina dawa nde hirto walla ni koma fina dawa janggo nde haccito walla wotto on noon guurɗo par ñalawma kala koma daña nden ñama so tawi dawani ñamata on noon sa suuri ɗum tan so enayi ko heege jogori warde ɗum gaga hen na ñawo oɗo saaha mo gonɗen yiyande makko tan ko yimɓeɓe nde ɓe cuumoto ɓe toppito ɓe ndento tene kadi ko fate banggue campagne findinde yimɓeɓe e himmere ni ha moni kala a wawa famde hen hoore muɗum Abdoulaye Diouf Sarr kam woni jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli o holliti ɗum ko toon to statut pasteur de Dakar Pasteur de Dakar o holliti wonande ɓoyata vaccin ko fate banggue haɓade oɗo hen mboros ha tente mborosaji ɗi ma fuɗɗo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ɗum ko haalande makko hanki ko fate banggue jangde leydi Sénégal ko fate banggue BFM fuɗɗima hande e nder leydi ndi kala 189 796 candidat woni oɗo saaha ko woni e ƴamde taw kadi ganduɗa koye centre ji ɗi ganduɗa kene fotta wonde ujunere temedere sappo joyi mbiyannomi taw ganduɗa ko centre ɗum woni koɓe jogori tawtorede kene wona ujunere temedde ɗiɗi e capanɗe tato e ɗiɗo jury deno woni tan ɗen hettinaɓe oɗona banggue gam oɗo saaha e nder leydi ndi kala ko fate banggue addude sac téléphone gueɗe ɗe ganduɗa ko mantiniɗe kene hollira guyka kala koko haɗa feññinde toon e nder ɗiɗon école aji ko wona ɗum ko ɓen yanoɓe dawal ɗimmala ko fate banggue baccalauréat ko hande gaynata ko fate banggue dawal men ɗimmala horizon sans frontiére gardegol Boubacara Sey o holliti hanki kene wona capanɗe joyi suka Sénégal najo nana juki toon to Agadir noon ne tawi e nder leydi Niger ko ceene mawɗe ɗon ɓe kewno ƴettude otoji gam faade toon to Libye kono kadi o holliti ɓen kala ndiwa ko toon to leydi Algérie hayso woni no cettal OIM fodino ma artirɓe kono haɗo ɗo gonɗen kam ɓe goni e caɗele mawɗe no fewi kam e Kaya Mbeya remoɓe taweteɓe toon to zone Niaya waɗɗani Dakar ɓenne kadi kolliti oɗo saaha kulhuli ɗi jogui ko fate banggue ndema basalle ɗeɓe ndemnoɓe ngala ɗoɓe mofti so tawi kam wonino ɓe dañannama ɗoɓe mofti walla isinaji mawɗi mbaɗama taw ko bawɗi wahlude fewna ha fewa tan wawa joɗade ko juuti bonani ne gasa maɓe daña ɓen sodoɓe kono ɗo saaha mo gonen basalle kala nana jowodiri tene ɓe erima laamu ngu hayso tawi woni haala mabɓe natata Dakar kono kam oɗo saaha aɓe jiiɗi wallede beele doole mabɓe mbasa gasde soɓe kolliti yogay mabɓe koma jeeyi ha e banque aji ƴetti toon ñamale beele mbawa remde so tawi kadi woodi ko dañi hen jooɓa banque kañumenne kadi woda ko dañi hen kono ɗo saaha ɓe teskima ko perte ɓoole wonandeɓe hen so tawi ɓe ƴetti ñamale ɓe mbaɗi e ndema ɓe gayni kadi oɗo saaha ko kamɓe tigui ƴeewoyta koppareji goɗɗe ɗeɓe joɓiri wonande ɗin banque aji ɗeɓe ƴettuno ɗeɗon ñamale Tokkere Massar ko hirde wotere fusiri toon
peele bonɗe no feewi ɗum ko caggal nde sukaɓe juɓɓinno toon hirde sukaɓe leegal ngal yanino yante e ɓeɗon sukaɓe yuɓɓinmoɓe ndeɗon hirde taw ko sukaɓe worɓe tuumaɓe ko fate banggue gorkati en ko fate banggue manditare ha ganduɗa police ari wawi tigui fawde juuɗe mum e sukaɓe tato ɓen yannoɓe ɓen sukaɓe waɗannoɓe toon manditare mumen ko noon tumede wonande ɓen sukaɓe manditnoɓe ko ɓen ene hen gorkati en ko wona ɗum ko jamra holliti moɓodiral beele ɓen sukaɓe mbawa ɗaccitede tufde kapskirina toon kadi ko laana gota joofi toon laana ka ne hen jeegomo jeeyaɓe toon to Gana taw ko awoɓe eɓe gonde mayɗo goto pellaɗo on mayɗo noon o fella mayɗo goto pellaɗo fella koye maaje Guinée Bissau ɗum ko caggal nde vedete Guinée naɓe diddiɓe taw ɓe nanno e maaje mumen noɓe dogisni dañi tigui kuural memi hen goto on noon ɓandu mum ne tawe to morgo mo Oussouye oɗo saaha mo gonɗen sen giwi to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie no wowi wadde kala kikiɗe so huccidde ɓesguji Mauritanie naɓe kala andinaɓe oɗo hen boros ɗo yarata e nder leydi ndi kala o holliti kene wona 1,710 neɗɗo woni ƴewdaɓe tawane jogui oɗo hen ñaw coronavirus ko 240 neɗɗo kene fotta wonde 350 keeɓi cellal men taw ko ɓen joguinoɓe oɗon boros yimɓe jeegomo hanki mbasi hen pittali mumen kono kadi o holliti kene wona 60 taw ko tampuɓe no fewi mbawata fofde so wona banne hendu fofando ɓenne kadi tawi cuuɗi safara ɗi kono hen jeetato tawete ko toon to Nouadhibou eɗen mbiya tan yo jomiraɗo ɓeydu cellal mum e mabɓe ha joni toon to Mauritanie keddorɗen yogay jandeli garti ko fate banggue gouverneur mo Asaba woni Mohamed Wuld Ahmed Mawlud ɗum ko hewɓe kolliti wonande o wi kala tan mo ala vaccin natata e nder jimadi makko woni natata e nder diwan Asaba kala no woruno kono noon jayde yaltinnode ngol ɗon bindol woni agence officiel ɓe guitti ɓe momti ngol bindol jamma hanki o kono jayde nde heddodima e nder ɗiɗon bindi kono kadi o holliti e batu mabɓe hanki ko nokku tawɗo ko fate banggue natirde nokkuji ɗi kala koɓe waɗoɓe hen ñiɓirɗe mabɓe gam oɗo saaha kala jiɗɗo vaccinade vaccine o hen nde tawno ko vaccin tan wawi tigui fabade yimɓeɓe e ɗiɗo hen ñabbuji ha tentewɗo ñaw ɓurɗo wawde rebde e nder leydi ndi kala ɗum woni noon o holliti yimɓeɓe mabɓe kimmirane ɓe kirjine faade vaccinade kono kadi suumade ɗum noon ko kala mo ene naata diwan makko o jagorɗo ñeñala kame pinale hoore muɗum kañumne holliti ɓoyata hewɓe gollotoɓe e nder jimadi golle mum ma ja foftorde men ɗum noon ko teskede ko fate banggue raaɓo ñaw coronavirus woni heewi gam ustude yimɓeɓe kono kadi so tawi yimɓe jaaɓi vaccinade ma ɓuur wonde nafoore mawde no feewi gam teskede wonande vaccine ɓe kala oɗo saaha ngala ɗeɗon caɗele no feewi lekkalam hollitama kuppiraji ndiyam no feewi kame kuura teskama wonande hakkude Asede e Aleda teskama no feewi e nder noksoɗe hoore mum ha tenti won e leeɗe ɓe jiiɗa kala nana jogui bidon ngaji ɓene gone saretaji ne jili o diƴƴetene kadi barile ndiyam ko fate banggue coggu mum ɓeydima kono haɗo ɗo gonɗen ɓe keɓani taw ko laaɓi holko jeeyi sababu ko fate banggue ɗeɗo hen diƴƴe ɗe kuppiri ni walla ni ko fate banggue ngakkugol ha saka ɗeɗo gueɗe kala ene ɓuura serde e nder leydi ndi kala siftinɗon ɗiɗo duuɓi kala Mauritanie ene haaɓo hokkere yoro kono ne kadi ne haaɓo ko fate banggue ngakkugol diƴƴe e nder lamorgo mum ha fayma toon to Nouadhibou kam e nder leydi ndi kala ha joni toon to Mauritanie keddoɗen jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue ya gara yillima taw ganduɗa ko golle tottade wonɗen société ji kono kadi o holliti hen mette makko no fewi wona beelema makko ko fate banggue tottede golle ko fate banggue golle booli taw ganduɗa ha hande ala taw ko gasi hen ha tenti ko fate banggue pomoji gonnoɗi e mahede e nder noksoɗo haɗo ɗo gonɗen no yarata ni no leeli ha ɓurtite ene kadi happo ponnoɗo tottede o so tawi koni hen no yarata ene gasama happo o yetta taw kadi golle ɗe gasani kono o holliti so tawi tan ɓen kimmirinani golle ɗe ha ɓuura yaccade e nder happuji kalaɗi so wona ɗum tan maɓe paw e ɓen ko teddi no feewi ha joni toon to Mauritanie keddoɗen haɓade ko fate banggue jonde wasam golla kene won ujunnaje joyi suka woni ƴettaɓe oɗo saaha ko fate banggue lorgol leɗɗe ɗen leɗɗe noon jogol lorede koye nokku Barakhana ha faynma
traza barakhana ha jaflan barakhana ha fenma traza taw kadi winan ko taw kadi ko jagordo kalfinado tarindi ko fate bankel won temedde joyi e capande joyi e go hectare ken wona temedde nay temedde jeenay capande jeetati fof ko lorete ledde ha sukka bele kadi dum non ko catala ngal ɓe mbiyata ha ko ñebbe ngam haɓade yoro kame hokkere e nder leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo nehgol jawdi ko mbiyata élevance joɗima hanki toon to Rosso joɗodima e ɓen nehoɓe jawdi toon to Rosso kame ɓen nehoɓe guertoɗe kala e buuseɓe ha e ko nandi hen kala nden jondi noon ko jonde disnodiral caggal mawɗo leydi on nde yahano toon hollitino wonande ma nel toon kene fate banggue jagorɗo mum ngam ƴellide walla ngarɗinde ni kala kene wiye nehgol jawdi ha yaada e jamanu nde tawno hunde so tawi ne hama ngarɗinama tan a alɗat hen tene kadi goɗɗo kadi ene wawi aldude hen ɓe jaltini hen peeje mawɗe no fewi oɗo sa holno kan hol oɗo sifa nehgol no wawata yalñirede ha moni kala yito hen hoore muɗum to sehli baabi tonne kadi ko sukaɓe ɗiɗo jooli toon ɗum noon ko gila hecci hanki ɓe jiitama noon hen goto ne yarano duuɓi sappo e ɗiɗi duuɓi sappo e nayyi goɗɗo laamu ngu ƴetti peeje wonande yoga e beeli ma ɓeydi hen nden ka mabɓe e kissala ko fate banggue laargol lewru beele harana darima walla ala ɗum ko kikiɗe hande o saga 19 heures ko nden tigui haaqillaji kala kuccitta banggue hirnage gam laarde so tawi ma ji lewru ndu ganduɗa hitande men ne jogara wattude men hitande ujunere temedde nayyi e capanɗe nayyi e tati kono noon Mauritanie holliti kala jiiɗo lewru ndu yo jokkodire wonande ndeɗo tongotta he mbuɗu yoɓatta woni 80 00 30 03 sen wi to Mauritanie paɗen ko ton to leydi Mali pelɓodiral musgal hanki musgal no fewi ngal waɗi hanki ɗum noon ha waɗi ken wona capanɗe joyi ko fawi neɗɗo mbasi en pittali mumen hanki e wasara wuuro witego karu kami nokku biyeteɗo uwat nokku biyeteɗo uwat nguna ka ganduɗa koye ɗiɗo nokkuji janguji ɗi mbaɗi ganduɗa hewɓe mbasi hen pittali mumen ma en garto e oɗon kabaru fiyande wonde hanki wande hecci hanki ñande asende nden waɗi koye nokku biyeteɗo Femmeye noon Femmeye ko commune taw koye wuuro wiyetengo Mare Bougou non kadi Mare Bougou waɗɗani keerol hakkude leydi Mali kame Niger ganduɗa kene wona yimɓe jeeɗiɗo dosso en taw ko wañoɓe wonnoɓe guese mumen ne ndema ko ɗon tigui ɓe gaari e mumen ɓe jooɓi pittali hewɓe hen kono kadi kamɓe ɓen arnoɓe won hen wasɓe pittali mumen jaadi e mayɓe mumen e wiide maire commune o biyeteɗo Moussa Diallo holliti ɓen mayɓe taw ko ɓen worɓe joguitnoɓe armeji ɓe nawori mayɓe mumen kene wona yimɓe jeegomo gañimi hen gañanɗe musɗe no fewi ko fate banggue jangde leydi Mali jagorɗo kalfinade jangde holliti subaka hande o bette 1 ha fenma bette 2 kala ma fuɗɗo kawguel mum kono kadi ɓen jangguinoɓe kolliti ñett ngala hen haydara natini hande hofgo juuɗe jangde leydi Mali way tan kono jaggen ɓoggol ɓe gonoto ɓene goɗa gane poɗodira ngol arata ngol yahata ko noon tan way jangde nde oɗo saha mo gonɗen ha joni toon to Mali keddoren l'espère ko fate banggue jeyɓe koye mumen onisien waɗin toon jillu mum balɗe 11 Aliou Tine e yaade mum kala ɓe kolliti haqqe neɗɗo e nder leydi Mali ne yaɓɓa no fewi guila e biftogol ha e wargoji ha e kelgol ha e guykaji ha e goɗɗum to banggue laamu ngo to banggue civil o kala to banggue joguitiɓe armeji kala kono kadi ɓe kolliti aɓe jaaɓi e nder ɓerɗe mabɓe ɓoyata wonande ba ndaw kame Mouhtar wan kala ene wawa ma ɗaccite ha joni toon to Mali keddoɗen Boubou Cissé jillu mum ñande asende toon to Mopti teddinama toon teddungal payodingal no fewi heeɓi toon tableau de honneur taw kadi ganduɗa hemno ɗum ko Amadou Toumani Touré kanko wa jaɓɓama toon jaɓɓugal payodingal no fewi ha wona seeɗa ɗum ko caggal e laamu makko nde wonno hoore jagoɗo waɗin toon booli tati payodini no fewi ha tente sévare Mopti kanko waɗi ngol ɗon bolol ngol ganduɗa nder mum ma yaha 34 milliards koppareje francs CFA ɗum noon ala goɗɗo jiyeteɗo e nder diwan Mopti kala so wona oɗo hen biteɗo Boubou Cissé gonnoɗo hooreji jagoɗo e laamu wonande
Ibrahima Abubakar Keita sen giwi toon to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry lundo ha hande ne jokki jaggede ha tenti noon oɗo hen lundo biteɗo Soria Sorela Bangoura caggal sanga 19h ko nden tigui jagga e galle muɗum ɗum noon police laɓɓitini hanki ko jeeyi sababu o jagga ɗum ko caggal nde hewɓe gandani holko saabi o jagga hande woɓɓe nina toon to kaso subaka hande o police noon police biyeteɗo Boubacar Kassé o holliti Aboubacry Kassé o holliti jeeyi sababu jaggede on lundi yanke leydi ndi koko haaɗi kala keni wiye boîte de nuit uddidde ha tenti noon waktuji kaɗaɗi ɗi kono noon nde ara e ngal ɗon legal to Matam tawa Matam koto Guinée noon wonamo Sénégal o tawa toon on boîte de nuit ne udditi kamɓe boîte de nuit ji goɗɗi kala kamɓe kala ɗi nanga kono kadi oɗo saaha tawa ko kanko jeeyi ɓe noon ko ɓen tigui nangate nde tawno ko toon musata heddiɓe ɓuura hulde ɗum jeeyi sababu nanga kono wo nanguiraka wonde ko fate banggue politique walla ni wonko waɗi goɗɗuma to Côte d'Ivoire wattara tawtora ko fate banggue majgol maajo tokoso ko fate banggue mandidde leydi ndi jeeɗiɗi heccanki nduɗo hen lewru lande leydi Côte d'Ivoire dañi duuɓi 60 kono noon tawtora ko hooreji jagoɗe leydi ndi seppo tokoso kono hollitama wonande kene wonande ko fate banggue listimo Laurent Gbagbo rokkirno Alassane Dramane Ouattara ujunnaje tatto neɗɗo jaafama kono kadi ɓuuri hen mantinade ko 69 ɓen 69 hen kala koye dawrugol jeeyno woni hen noon nanggano ko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas fare banggue sumgoji jawtunoɗi woni hen kadi jiiya koye listimo Laurent Gbagbo beele jomumen mbawa ɗaccittede sifande hakkude Côte d'Ivoire kame Ghana ko fate banggue sifande waɗi ko toon to Accra lamorgo leydi Ghana e tawtorede jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue taridi kame jeeyi kala jagorɗo mo leydi Ghana kame jagorɗo leydi Côte d'Ivoire dañi sifande ndema hakkude ɗeɗo hen leyɗele ɗiɗi ko fate banggue ndema café cacao ha ɓuura wawde ngarrude nde ɓe ndendata prix ɓe ndenda kadi foof taw kadi ganduɗa gueɗɗe kala ene mbawa yadude e jamanu caggal jonde noon nana ko fo addo ko hoorejo leydi dañi joɗoɗade e on jagorɗo mo ndema mo leydi Côte d'Ivoire Niger Mali jagorɗo mo leydi Mali hakkude leyɗele woni Abdoulaye Diop heccanki yettima toon to Niamey lamorgo leydi Niger o dañi joɗoɗade e hoorejo leydi Niger woni Mohamed Bazoum nden jonde noon wo yettini ko ɓattake giwɗo e colonel Assimi Goïta hoorejo leydi ndi oɗo saaha mo goɗen cuɓiɗo hoore mum taw wona ɓiɓɓe leydi ndi cuɓi ɗum ɗum woni oɗon Assimi Goïta yettini ɓattake mum ɓattake onon ko leydi cehilagal leydi tigui koddigal kono kadi oɗo sahani muusi hakkude leyɗele ɗen jangguji baɗoji toon gam tekkinde sembolinde wonande nden ka e kisal ɓiɓɓe leyɗele ɗe kono ne kadi to fate ben gostodiral miijoji kame kaldigal hakkude koninkoɓe ɗeɗon leyɗele kala to Burkina Faso la cour européenne des droits des hommes kadi wonande neldugol oɗo hen biyeteɗo François Compaoré woni miñuma Blaise Compaoré gonnoɗo hoorejo leydi Burkina Faso mo ganduɗa tawete toon to leydi France tuumaɗo e wargo ko fate banggue Norvège zongo taw ganduɗa ko janjenke ngarɗunoɗo e nder leydi Burkina Faso hitande 1997 ko nden o waranno kono kadi oɗo saaha kolliti wo ñawete ko toon to leydi France kono siftinde on Wagadugu yinno ko ñaawe toon to tribunal mo Burkina Faso hanki e nder commune mo Tuweni toonne kadi ko tanaji musni mbaɗi toon nokku biyeteɗo Dunkunu kene fotto wonde koninkoɓe leydi Burkina sappo e ɗiɗi koninke mbasi pittali men ɗum ko caggal nde ɓe tuufa taw tuufiɓe ko pelle joguitiɗe hen jeetato gañime ɓen jeetato gañiɓe hen jeeɗiɗe ne tampi no feewi nawama toon to waga dugu to caada toonne kadi wuuro wiyetego Zahuna pelɓodiral musgal waɗi toon hakkude remoɓe kame aynaɓe remoɓe ɓe Boulala kame aynaɓe arab taw ko egga hoɗa en woni nomate en nden fiyande noon jibini kene wona nogas e ɗiɗi neɗɗo mbasen pittal men e wiide jayde France wiyeten AFP Aminata Kajona ko on holliti ɗum 17 neɗɗo gañima hen gañanɗe muste no feewi to mo Zambika sembeji Rwanda arnoɓe toon yentere yawtunde wallodirde sembeji mo Zambique naɓe kolliti kikiɗe hankoɓe tetti wuuro wiyetego
mi kamboa pereraɓe kefti ngoɗon wuuro taw koye ballal sembeji mabɓe sifti ɗon ngon wuuro tettuno ɗum ko worɓe joguitiɓe armeji to l'Arabie Saoudite woni Arabie Saoudi udditi demude ko fate banggue jiɗɗo wadde umra muɗum umra noon ko hajjitto ko so juuroyade annabi men tedduɗo sallllahu alayhi wa sallam udditama kono kadi udditana tan ko wonande ɓeena joguiɓe vaccin kala mo ala vaccin kam saɗa jogui halisma hebtan suudu ma aɗa ñama aɗa yara aɗa juula kono a juuroyta ko annabi o sallallahu alayhi wa sallam so tawi a ala oɗon a vaccin Iran kene fotto wonde nder balɗe ɗiɗi kene wona 39 pawɗo temedde jeegom ujunere 54 ujunere pawɗo temedde jeegom woni ko raaɓa ñaw coronavirus hen temedde jeewo e 42 neɗɗo mbasi pittali mumen e nder balɗe ɗiɗi tan musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabruji garandi hen kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiran en